أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓaawo yettude o bajjo seniiɗo o ɗo mo ronkata ɗum ko Allah, duwano ɓurnaaɗo tageefo ngon, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko ɓen fow. Haray musidɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof meɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna, ya rabbal alamin. Haray en fotti, inchallahu, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, ka duɗal meɗen Ahlus Sunna wal Jamaa fi alluwal suumayee ngal. Inchallahu, ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahman e nder Laken, nde wonɗen etaade ɗen fii ndaarugol ko honno waaweten timminirgol fii soodugol ngol. Yo Allah hollu en timmoode nden, ya rabbal alamin. Wano waɗirnoɗen ɗen non programme on, li kulli maqamin maqal. Kala ko fewndi ko fii ɗum yewtete, haray hannde woni jemma Laylatul Qadri. Kono ko wannoɗen programme hannde, en yewtino hanki fii Laylatul Qadri on, ko honno hebulantoɗen, ko honɗum haanuɗen waɗugol. Hannde ko yewteten ko fii zakatul fitr, ko wi'eten kon ka haala meɗen fii muudo on. Zakat ko annama'u wa ziyada, ko ɓeydagol e ɗuuɗugol e waɗeede barki, ko ɗum wiyetee zakka. Oɗo na zakka jawdi ni, ɗum ɗo ko wiyeten kon muudo, muudo on. En yewtay ɗo ko honɗum woni ñaawoore muudo on, toɓɓere aranere nden non. Ittugol muudo on ko farilla, no waɗɗii kala julɗo. Ittugol farilla, ittugol muudo on. Jentoɗen moƴƴa, ittugol muudo ko farilla e dow kala julɗo. Julɗo gorko maa julɗo suddiiɗo, duhiiɗo maa suddiiɗo, paykun maa mawɗo, o njanɗi, o fanɗi, foti ko o dimo, foti ko o maccuɗo. Mi fillito. Muudo on ko farilla e dow kala mawɗo maa paykun, gorko maa debbo, dimo maa jiyaaɗo. Hara ko o julɗo. Ɓee ɗo waɗɗii. Gorko e debbo, paykun e mawɗo, jiyaaɗo e dimo. No waɗɗii ɓee ɗo. Jooni non, sonnaajo si tawi hara himo sowi, boobo on ka nder reedu, ittante ka ittantaake. Konnguɗi ɗiɗi, waɗɗaaki ittangol mo. Wandi na farilla ittangol mo, kono no yiɗaa yo o ittane. Seydina Usman radiyallahu anhu, kanko o ittanayno boobo wonɗo e nder reedu. Mi fillito. Wonaa farilla ittangol boobo wonɗo e nder reedu. Na de boobo jibinaaɗo. Boobo wonɗo e nder reedu, sowaaɗo on, wonaa farilla yo ittane muudo. Kono non hino yiɗaa yo ittane. Si a ittii, ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Sa ittaali non, haray a jogaaki kadi ko wiyetee kon bakkaatu. Si ɗum ɗon feƴƴii, ene zakka on ko honde tuma woni ko o waɗɗii? Ko hombo kadi zakka on woni ko waɗɗii? No waɗɗii yaa ittan zakka kala mo fawtiɗaa. An baabaajo on, hiɗa fawtii ɓeyngu maa e ɓiɓɓe maa ɓen, e jiyaaɓe maa ɓen, e gollooɓe maa ɓen, no waɗɗi maa ɓee ɗoo fop yaa ittan ɓe. Résumé on, kala mo tawata ko an woni ko fawtii mo, hino waɗɗi maa yaa ittan mo muudo. Jooni non, si ɗum ɗon feƴƴi, hikmatuha, ko fii honɗum Alla innani en ittu muudo? Fii honɗum muudo? Jentoɗen moƴƴa. Mi alaa ɗuɗɗinde haalulla wi'en fii en waaw kaptiirude. Ko fii honɗum Alla innani en ittu muudo? Wo go'o, ko fii moƴƴagol e tampuɓe ɓen. Sa itti muudo a jonni miskiinjo mo maapino ko honɗum heɓata fii coggu conci julde, on o weltoto. Himo maapino fii ñiiri julde, o weltoto. Himo maapino fii maafe julde, on o weltoto. Ko fii moƴƴagol e tampuɓe ɓen. No hikkii ɗon kadi honɗum kadi e haɗugol ɓe, empêcha ɓe hara kamɓe kadi ñande welo welo naa ɓe yahu nden ñande kadi e toragol fii sabilillah. Sa toriki haa nden ñande, ɓe Alla arsiki ɓe marɓe ɓe yo ɓe jonnu ɓe, hara nden ñande ɓe torotaako. Tati on, ko honɗum kadi fii ittugol muudo on kadi, ko fii laɓɓingol neɗɗo hooruɗo on immorde e konnguɗi meerente ɗi o wowlunoo ɗin fewndo o hoori. A wowlino goɗɗi sama kala, a wowlino ko wiyetee kon lahu e fijundaaruuji, ko ɗuytunoo baraaji maa ɗin kon, itta muudo on ɗon fii yo Alla laɓɓine e ɗin ɗon kadi. Nayi, ko fii honɗun ittanten muudo? Wo ko shukru ni'ima, ko yettugol neema mo Alla subhanahu wa ta'ala on kadi neemini en, wondema en gaynii hoorugol ngol, yettiren mo kadi ittugol sadaka, jonna miskinɓe makko ɓen, ɓe o tagi ɓen, o tawa ɓen ɗon ɓe maranaa hoore maɓɓe. Si ɗun ɗon feƴƴii, ko honde tuma muudo on ittetee? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala ittuɗo muudo on ko adii iidi on juuleede, haray ko muudo o itti. Kala accuɗo haa iidi juulaa, o itti, wo haray ko sadaka o itti, kono haray wonaa muudo. Sellataa ka itte muudo on ɓaawo iidi on juuleede, si wonaa hara ko sabu nganto. Masalan, goɗɗo himo ka ladde, o anndaari hay janngo goo ko iidi, oo ɗoo so o itti ɓaawo mun naa ella. Maa ɗun goɗɗo goo kadi o itti kono o heɓaari mo o jonna, oo ɗoo kadi haray no sellana mo. Maa ɗun ka o woni ɗon e ko o ittata ka muudo ɗon ka woni ɗon hino woɗɗondiri, no mo hewto e hara iidi on juulaama, oo ɗoo kadi no sellana mo. Kala ittirɗo muudo on ɓaawo iidi on hara ko sabu nganto, haray muudo makko on jaɓete. Kala welsindiiɗo non, o ittoyi ɓaawo iidi on, hara ko sabu welsindaare, haray ko sadaka o itti, haray hinaa muudo. Si ɗun ɗon feƴƴii, ko honɗun haanaa itteede muudo? Ko noone hombo ɓuri e moƴƴude ko ittetee muudo? Ko ɓuri e moƴƴude e ko ittetee iide e muudo, afwan, ko ñaametee. Sellataa ka itte muudo conci. Sellataa ka itte muudo gerto, maa dammi, maa be'i, maa baali, maa na'i. Naa ɗun ɗon ittetee. Ko ñaametee mo hoorirɗon on, ko on ittirton, ittoton muudo kadi. Si a hooririi maaro bara bara, sa ittoyay muudo ko maaro bara bara, naa ya ittoy muudo on waɗaa koosaa. Sa hooririi kadi koosaa on, ko yiɗanɗaa hoore maa kon e nder lewru ndun fow, ko ɗun kadi jonnoytaa miskinɓe Alla ɓen nani. Si tawii kadi ko hoorirɗo fufu to, on kadi ko ɗun o ittoyta. Si ko hoorirɗo ngawri, maa sha'ir, maa bur, siwa ko woni ka Arabu ɓen kon, ko ɗun o ittoyta kadi. Si ɗun ɗon feƴƴii, en anndii ko ñaametee ɓuri e moƴƴude ko ittetee kon iidi. Nanii ko ittetee kon muudo. Fewndo ko hakku fii iidi tun woni ka hoore an, on yaafoto. Jooni non, est-ce que hino sella ka ittee mbuuɗi ka itta sellataa? Karamokooɓe ɓen ɓe maaki haray hino sella ka ittee mbuuɗi. Wonande ɓe heɓataa feere fii ittugol ñaametee, wondugol e ko ittugol ñaametee on ɓuri e moƴƴude. Si tawii hino newoo ittugol ñaametee on, wata ittu mbuuɗi ɗin. Si tawii non mo jonnataa on ko mbuuɗi ɗin ɓurata mo aranjude, ko ɗun non ɓurata mo nafude, ɓay ko ittangol ɓe tampere, karamokooɓe ɓen ɓe maaki haray hino sella ka ittee mbuuɗi. Sifa enen woorirɓe Europe gaa e Amérique, haray fatwa on ko ɓe inni hino sella ka ittee mbuuɗi ɗin. Si ɗun ɗon feƴƴi, ko jelu non ittetee enen wuurirɓe gaa ɓen? Ko ɓuri e fanɗude ko 5 euros. Kono nii, ka alhaali on fewndii ɗoo, o crise économique, e o tawata coronavirus ɗoo, yo Alla naɓan en ɗun ka lorrataa julɗo e keefeero, a ittugol mbuuɗi 7 maa mbuuɗi 6 ko ɗon ɓuri e moƴƴude. 6 euros maa 7 euros. Iwen non ka 5 euros. Min ila mi ari Europe ko 5 euros wonaa itteede muudo. Ƴawen 6 euros maa 7 euros. Alla ko daali, "Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lah." Kala ɓeyduɗo waɗi gatte e hoore mun, ko moƴƴere wonan ma kadi. Ko ɗon ƴawu dow an kadi. 6 euros maa 7 euros no sella ka itte. Si a waawi non heɓude feere ittugol ñaametee on jonna haanaaɓe jonneede ɓen, fa huwa awla, fa huwa al afdal, ko ɗun ɓuri e moƴƴude. Waqtuha, leere ittetee ɗon hannde kadi, ko tuma naange ngen fuɗi, afwan, ko tuma naange ngen muti laylatal iidi. Jemma iidi on weetay janngo ko iidi. Si tawi naange ngen nge muti, à partir de ɗon haray ittugol muudo on haray hannde kadi waɗɗike. Ko ɗum ɓe ni ghurubu shamsi laylatal iidi. Jooni non, si tawi goɗɗo o jibinaama ɓaawo naange ngen mutude, o ittante muudo. Haray ɗon no waɗɗi yo ittane. Si tawi o jibinaama ado naange ngen mutude, haray no yiɗaa yo ittane. Si tawi goɗɗo o maayi ado naange ngen mutude, haray no yiɗaa yo ittane. So o maayi non ɓaawo naange ngen mutude, haray no waɗɗi yo ittane. Subhanallah. Mi faala yon faa moƴƴa o masala ɗo. Si goɗɗo jibinaama, mi fillito, ɓaawo naange ngen mutude jemma iidi, no waɗɗi e yen ittan mo. Si tawi non o jibina ado muɗum, haray hino yiɗaa yo ittane. So o maayu non, hara ko mayɗo, o maayi ado naange ngen mutoyde, en inni leeron ko si nge muti, haray no yiɗaa yo ittane. Si tawi non o maayi ɓaawo naange ngen mutude few, haray no waɗɗi en ittangol mo muudo. Si ɗum ɗon feƴƴi, e ko honde tuma i muudo on jonnete? Ko honde tuma muudo on jonnete? Jonnugol muudo on hino jogii waqtuuji ɗiɗi. Waqtul fadila e waqtul jawaz. Ka tawata ka ɓuri e moƴƴude ɗon ittugol muudo on. Ka ɓuri it moƴƴude, ka baraaji ɗin ɓuri ɗuuɗde, e ka yiɗaa kadi tawata hino sella ka itte. Ka ɓuri e moƴƴude ko bimbi ado iidi on juuloyeede. Si weetii bimbi, on ittii kooƴe, on ñaamii ko wiyetee kon tayrudi ndin, taƴirdi ndin, itta muudo ma on haa gayna, lootoɗaa non, yahaa non juuloyaa iidi. Ko ɗo ɓuri e moƴƴude. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓen, hiɓe faamunoo o sunna. Si weetiino bimbi, tayrudi ñaamaama haa gasi, paykoy koy fof ko rondintee koy muudooji ɗin, ko etaa kon naɓee ka imaamu on. Naɓiraaka kadi ka imaamu on ton, fii ko imaamu on no hanndi e hendagol, maa ko kanko jaɓata fof. Kono si goɗɗo woni imaamuujo lanɗo e nokkuure, chef quartier, chef secteur, kala ka laamiɗaa yimɓe, haray hiɗa anndi alhaali maɓɓe on, tampuɓe e hettiiɓe. Ko ɗum naɓantenoo ton, imaamu on kadi senndita kadi jonna haanuɓe hanndeede ɓen. Ko saa'i hombo kadi tawata hino sella ka jonne, no sella ka itte muudo on balɗe ɗiɗi maa balɗe tati maa ñallal ado iidi on. Ko ɗum siyo ton woɓɓe ka Laylatul Qadri on feƴƴi wo, ɓe itta e kisan. Masalan, à partir de janngo e dimanche on, woɓɓe fuɗɗoto ittugol ɓay juuloyte, inchallahu hawnaaki no gasa e alarba. No sella balɗe ɗiɗi maa balɗe tati ado iidi on, ko ɓuri e moƴƴugol ko ittugol ngol ñande iidi on bimbi ado a iidoyde. Si tawi non hara ko sifa enen jooɗorɓe Europe ga, factureji gayni en warde problèmeji, fii wata a yejjitu, perda moƴƴere nden, ittu balɗe ɗiɗi ado iidi on. Ma ɗum ke anndituɗaa ɗon ado iidi on, itta. Ɓay no woodi woɓɓe programme maɓɓe alaa fii juuloygol tawo iidi. Ɓee ɗoo si innaama ko haa ton, anndi ɓee ɗoo ittoyta few. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honto muudo on ittete? Muudo on ko ittete ko an neɗɗo on ka hooruɗaa ɗon, ka muudo on tawmaa ɗon, ko ɗon ittata. Ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Enen Europe ɗo, min jooɗiiɗo Belgique ɗo, ko Belgique ɗo mi duwa ittirde. Jooɗiiɗo États-Unis d'Amérique, ko ɗon o duwa ittirde. Jooɗiiɗo Conakry, ko Conakry duwa ittirde. Jooɗiiɗo Fulawa, ko Fulawa duwa ittirgol. Mo bee leydi ka woni ɗon ko ɗon. Si tawii non goɗɗo o iwii Lagine, o ari o juuliri Belgique, yo ittir ɗo. So o iwii Belgique ɗo, o juuliroyi Lagine, yo ittir ton. Haray leyɗe ɗen fop hino fota si wonaa Makka e Madina. Si tawi non ko ɗen ɗon, haray ittiroy ton hannde kadi. Si jog muudo on kadi ittaama, ko jonnetee ko miskinɓe wonɓe ɓen e leydi ka hooruɗaa ɗon, ka ittuɗaa ɗon. Ko ɓen ɗon woni ko hanndi e muuɗum. Mi fillito, leydi, ka ittuɗaa ɗon, ka hooruɗaa ɗon, ɓen miskinɓe ɗon, ko ɓen jonnetee muudo on, ko ɓen kadi woni ko jonnetee zakka on kadi. Ko kamɓe ɓuri handude e muɗum. Mi fillito, miskinɓe wonɓe leydi ka hooruɗaa ɗon, ka iidi on tawmaa ɗon, ko ɓen ɗon ɓuri handude e jonneede. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, ko homɓe haana jonneede non o muudo? Ma ɗum ado mi ƴetti feƴƴude nden toɓɓere ɗon. Est-ce que hino sella ka muudo on eggine, itte non e leydi naɓe nokku goo? En anndi ko ɓuri moƴƴude kon zakka on e muudo on, ko leydi ka wuuruɗaa ɗon, ka jawdi ndin ɗaɓɓaa ɗon, ko ɓen ɗon jonnete. No sella non ka itten Belgique ɗo, naɓen Lagine. Hii, hino sella. Si tawi en heɓaari ɗo jonneteeɓe ɓen, ma an a annda jonneteeɓe ɓen, ma hino woodi nokku goo ka jonneteeɓe ɓu hatonjini, hino sellana ma ka eggina. Karamokooɓe goo no wi'i haray ya sendu muudo on hannde kadi, accaa ɗo seeɗa, leydi ka wuuruɗaa ɗon, zakka on kadi accaa ɗon seeɗa, naɓaa ɗum ɗaa leydi sifa ka meɗen Lagine ka ɓurɓe tampude ɓe woni ton. Yo Allah ittan en enen kadi tampere ko woni ton ko. Hino sellira non ka eggingol nawra ton, inchallah. Jooni non, ko homɓe e homɓe haana jonneede? Ado mi feƴƴude nden toɓɓere ɗon, inchallah, juulirde meɗen nden Masjidu Bilal, radiyallahu anhu, Gare du Nord, haray hiɓe udditi kees on. Kala mo annda jonnoyteeɗo on, haray mo waawi addude kees hino waɗa ɗon fii ka muudo on walline. 6 euro ma 7 euro. Juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahmani e nder Laaken, nden ɗon kadi kees hun hino uddita. Si a annda jonnoyteeɓe ɓen, hiɗa waawi addugol ɗon. Responsable ɓen si hendike, ɓe etoto haa haanuɓe hendaade ɓen ɓe hendo. Hiɗen toro non responsable ɓe ɓen ɓe fop maɓɓe. Kala jonnaaɗo muudo, yo o eto o hewtina haanuɓe hendaade ɓen ko adii iidi on juuleede. Fii honɗum? Ko responsabilité moolnaaɗo ka daande ma. Hay si o hendaaki junngo e junngo, eto o moyen anndinaa mo haray o montan ɗo hino e juuɗe ma, ko kanko jeyɗi. Ko ɓuri e fanɗude kon, sinaa ɗum ko yo hendo, fii honɗum? Ko ittangol ɓe tampere kamɓe kadi, ɓe sowawa soodugol goɗɗum e ñaameteeje. Toɓɓere sakkitoro nden ko yowondiri kon fii muudo on. Haanaaɓe jonneede ɓen ko alfuqara. Ɗon anndi ko njeetato duwa jonneede zakka jawle ɗen. Karamokooɓe ɓurɓe heewde ɓe inni ɓen jonneteeɓe zakka jawle ɗen, ko ɓen kadi jonnetee muudo on kadi. No tawa e maɓɓe numéro 1, ka Allah, innama sadaqatu ko lil fuqara'i. Ko waasuɓe ɓen, tampuɓe ɓen. Hara si itti kooƴe, mara ko soƴƴira, mara ko hirtora. Ma si soƴƴi, mara ko hirtora, mara ko ittora ko e janngo. Ma si hirtike, mara ittiron kooƴe, mara soƴƴaari. Ko oɗo woni numéro 1 jonneteeɗo. Ma ɗum heɓay ɗo ko ñallal hannde ko ñaama, kono mara fii janngo. Ɓe jonnetee. Ma homɓe ñawliiɓe, hiɓe soka sabu ñamaale maɓɓe, jonnen ɓee ɗo e muudo on ko ɓe yoɓitira ñamaale maɓɓe ɗe. Ɗum ɗo kadi haray hino sella. Ma yimɓe tawata sen jonniiɓe jooni, ɓe waaway lerɗude fii yo ɓe naatu ka nder diina l'Islam. Ɓee ɗo kan waawa jonneede. Haray non, hiɗen anndi fewndo yimɓe meɗen dolle dolle ko soka ka meɗen. Hara sokaaɓe ɓen, ko ɓen fawtinoo ɓeynguureeji ɗin. Ɓeynguureeji maɓɓe ɗin hino ka yaasi, hay e huunde alaa. Ko ɓen ɗon si Madiina yahanooma, maa si gollanooma, ɓe ñawmina ɓeynguureeji maɓɓe ɗin. Jooni non waɗaynooɓe ɗum ɓen heƴii e joge. En torondirii en fop meɗen. Etoɗen wallitoɗen ɓen ɗon, ɗin ɓeynguureeji ɓen e ɓen sokaaɓe ton. No woodi kadi woɓɓe sokaaɓe, hara ko kamɓe tun cellel bellel, ɓeynguure wo hari alaa ɓaawo maɓɓe. Etoɗen itten muudooji meɗen ɗin e zakkaaji meɗen ɗin, ɓe waawa hendaade. Ko ɓuri heewde si yaari no hawnaaki ka juulirɗe, ko mooɓindirgol ɗon, hiɗen jogii ardiiɓe fii muuɗum, ka baŋŋeeji fow, ka baŋŋe diina e ka dawla, waawayɓe wonde sabu ko hewtinoyta ɓen sokaaɓe, ma ɓeynguureeji ɓen sokaaɓe. Foti ko enen wonirɓe Europe, foti ko joororɓe Amérique, kala ka wonira yo jonnindire juuɗe, hay si tawi awa ko ɗin ɗon. Si tawi en wallitortaaɓe goɗɗum ngoo, mais ɗum ɗo ko haqqe maɓɓe, ko Allah jonni ɓe ɗum ɗo, ƴetten haqqe mo Allah jonni ɓe on, jonniten ɓe. Ko ɗum ɗo woni ko torondirɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Mi darnira yewtere an nden honɗum, itten muudo on, fuɗɗoren paykoy tosokoy koy haa hewtoya njano on dow. Yo goɗɗo accir ni ittugol 5 euros muudo. Ƴaw dow seeɗa. Enen ka wuurɗen ɗo jooni hannde fewndo ɗo, 5 euros yonataa ɗo goɗɗo ko ñaama ñallal ɗo. Sa heɓay ɗo sandwich wal yeƴƴungal ɗo, takko suwi labaangi ɗo, il faut 5 euros ma 4 euros 50. Watta ɗon jus hun 1 euro ma 1 euro 50, ça dépend jus on. Jooni non waɗi 6 euros ma 7 euros. Laɓɓinte woni laɓɓina ɓeynguure maaya, korka ma ka waɗa wonde sabu kay ko jaɓa. Kono inni ko 5 euros tun ɓay haray ɗa ami wattugol 1 euro hoore ɗon ma 2 euros. Ko hannde ɗum fof inni awa jooni mi waɗi 10 euros. Wa man tatawwa khayran fa huwa khayrun lah. 10 euros, famille mo 5, 50 euros. Wallahi ɗum ɓeydete hay huunde ɗuytataama hay e huunde. Haray ko ɗum ɗo woni ko torondirɗen, ɗum ɗo wonno ko yewtaynoɗen seeɗa e ko yowondiri kon e fii zakka on, e fii ko yowondiri kon haray fii muudo on. Haray inchallahu si muuyowo o muuyi, janngo kadi en fillitoto fii muɗum seeɗa fii waɗugol rappel. Waɗugol rappel, inchallahu, fii ko yowondiri fii muudo on, seeɗa kadi si tawi goɗɗum hino manki ko ɓeyditoyten, inchallah. Ma ɗum en yi'oyay ka lande, ko ardoyta kon haray ka kumpital to, ɗe ardoyay ton haray, inchallahu. Haray mi daro wano waɗo hannde, miɗo yaafi ko leeti kon moƴƴa, haray en janngo si tawi jon janngo jaɓi, à partir de 19h30, inchallahu. Haray balle ko woni arde kon fii juulirde nden, fii Masjid Ibadur Rahman on, haray hino hewtude, addirayɓe ka compte e riya e piiji ɗin fop. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi, naada on aljanna, danda on yiite jahannam. Mo ɓe mon ko faala kon itti sadakaaji ɗin, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e muɗum, ya rabbal alamin. En torike subhanahu wa ta'ala on, yo Allah okku en o jemma ɗaɓɓaɗo, haray hannde ko jemma Laylatul Qadr, jemma 27 suumaye. Haray ko ɓura ɗaɓɓeede kon, ko ɓura ɗaɓɓeede kon, haray ko on jemma woni ɗo, o hawrondiri kadi e weekend, goɗɗo yiɗata ko sabu golle, wakkiloɗen heɓen o jemma, yo Allah okku en mo. Haray en janngo, inchallahu, si tawi jon janngo jaɓi, à partir de 19h30, heure de Paris. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.